bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pini TV on calminama moni kala inde mo yettode mum o ñaganama Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe caggal yettuɗen gueno jurum dero jurum soɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo jaaɓe kisal gonimo mo tagaɗen saabu mo kono kala en yetti sabuji ɗi kala sababu woden ɗum ko jiknaɓeɓe yaaɓe ela toon foof toon heddiɓe duuso ɓooyi sababu goɗɗo e arde en ɗo kadi kumnen aadi hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen e windande men jangguin Pulaar Abou Samba Diop lewlal pinal kanko e galle ɓe calminama juuraɓe en calmini joom galle o miñi ko en mawni ko en e debbo hen gorko suka e mawɗo en mbijamme kisalle mabɓe e minen en kadi julɓe en calmini musidɗo men ɓinguel men hono Elimane Gaydou mo mbaddeten e kala saaha windande nde hono windande jangguin Pulaar en juurimamo e kaaɗo korka en ñaguimamo yafuya en mbimo yo jaam kisal wonmo kanko ɓesgu makko en calmini en juurima hono karallo mawɗo hande ko mawɗo haralleɓe hono Ali Fall mo Pili TV hande kanko woni e kaɓirɗe he eɗen gandi kala ko yeeɓaɗo yimɓe pattit hakkille walla nanaɗo yimɓe keeɗi ha no hannirta ni omo kamɓe goni caggal muɗum Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah Baba Mat a salminama juurama en calmini bandiraɓe yeeɓa men ɗo e nder leydi hay caggal leydi kam fof en calmini min juurimaɓe kadi en calmini Ali Fall hande kanko nangue kaɓirɗe en kadi calmini suka woni ganduɗa hoorema Djiby kanko nanganno kaɓirɗe kadi en calminimo kankone no mbiɗa ni kadi na weltanama no fewi ɗo mbiye bandiraɓe ɓe jarloɓe jaafo eɗen ganduɗa ma lewru korka ndu no wayno hanti kam kaɓe mbiyata ko hakkude seɓɓitade teɓɓitade heɓɓitade ne heeƴa ɗon no wayno hanti kam joni yaaha ne kadi eɗen mbiya kadi ko rewa Allah e lewru korka ndu yo Allah jaɓan en ko tara hen yo Allah yaafo en no mbiɗa ni en garti yewtere men woni jangguin Pulaar ɗo e Pini TV sen ƴewtidima yewtere men nde to yawtude koye hiiso hande noon kadi natɗen e gaftuɗen kadi e deftere wottere woni deftere nde ceerno Yewdoro Diallo windi yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum woni wiyetede Dewle Fulɓe en garino e Dewle Fulɓe ganduɗa hoorema ha puɗɗiɗen namde men cunnugol ƴamal en gari ha ɗonete kono noon dartinɗen ma en naate batte taro sa naati sa tari ha ganduɗa hoorema ganduɗa hoorema e passe sappo passe nogas e joyyi garen hanti e namde ɗe ɗum noon Baba Hammat bisimilla ganduɗa hoorema e taro o eyyi ceerno Malick wona Malick andi Malick ko kañum ndewno kanko wodde émission subaka law Elimane Gaydou a salmitama kadi a weltanama no mbiɗa ni koye deftere ceerno men ceerno Yewdoro Diallo yo yurmede Allah woni makko kanko e mabɓe julɓe kala e deftere makko nde o ini ɗum Dewle Fulɓe e dogue ɗe en gari ha e cunnugol mbiɗani cunnugol ƴamal cunnugol ƴamal en jokkat kadi eno mbiɗa ni to banggue taroto mbiɗen ko so suka debbo ñeeɗi ndiyam o addi o tottiɓe o daroto ha ɓe jara kala e mabɓe guufuɗo e ndiyam he totta goɗɗo saabu ɓe jarani ɓe goni koye janggudemo to banggue guura saabu so tawi o ñeeɗi dihal seeɗa o addi ɓe ganda o ko kiñaɗo ñasɗo pamaro arsuku so pot walla horde lone nde o heewi rufani ɓe ganda o ko debbo galle bawɗo guura so ɓuuƴi pot o mo ara eɗam delƴa eɗam rufa ɓe paama hen o teeyani ma woni mbeewa walla ɗaalde
ko kadi taw ko bonno nguura galle ɓe tesko tuma nde o addata ndiyam ɗam nde omo haalda e woɗɓe walla omo jala walla omo duka walla o deƴƴat so tawi o deƴƴu o totti o salmini on ko debbo ƴoƴƴo moƴƴo so tawi o ari ko omo duka walla omo ƴatto ɓe ganda o ko puyɗo nawɗo fof nawi jaygue ɗo dariɗo omo fadi horde londe nde eɓe gujja mo guite gila dow ha less ɓe ganda yeeso ngo ko haalata beele ko kiitaɗo walla wona ɓe darti ndo noppi ɗi beele ko noppi ƴoƴre walla ko noppi puydam sabu so leeɓi ɗi naati e tokko noppi he ma tindin ƴoƴre so fungo majji towti tawata ko ƴoƴre nde na hakidi so huno ko famɗi wonno ko siforto ina noddi famɗude arsuko soko yaaji wonno ko siforto ina noddi arsuko o wurata e suudu ɓoldu ɓe ndaara felo ngo no koyngal ngal tagori ni so tawi teppere nde na juutiri caggal fulɓe na kula on debbo sabu koyngal ngal noddi ko yanade gorko won e peɗeli he piccitoji leydi so omo yaha koɗi picci koɗi pittoji joote won corfi na gona e tiinde he ina mbiye cancorɗi ɗi noddi ko ɓesgu ɓe ƴewti ɗi noddi ko kesgu kesgu ɗi noddi ko kesgu e jaafo ɗon donc mbiɗen won corfi na gona e tiinde he ina mbiye cancorɗi ɗi noddi ko kesgu ene gandi kono kesgu kay ɓe ƴewtindo ɗaɗol tiinde so tawi ɗaɗi gonɗi hakkude ñamamboji dowɗi ɗi goɗɗodiri ko joom arsuko so ɗi ɓadodiri walla ɗi pawodiri ina nodda famɗude arsuko ɗum ɗo ko jubbande seeɗa eko teskoto teskoto e debbo o so ɓe jewti ha ɓooyi ɓe koota so ɓe jottoyima ɓe haaltodira e nder ɗum eɓe kabra koɓe jii e makko guilay ngabdi ha e kiite ɓe ganda hen no wayata to banggue ɓesgu e to banggue jawdi e hol ko rondani galle o ko ɓamtare walla ko yande walla o liɓata o liɓetaki walla o liɓata o ɓamtata woni wonde hakkude jo walla omo waɗi bonɗi e moƴƴi ɓe ƴeewa hen banggue poltiɗo so hawri eɓe jiiɗi sifade ɗi eɓe jiiɗi sifaji ɗi ɓe ñuumbo ƴamal ko adi nde ɓe ñuumboto ɓe duttoto koye timle maɓɓe ɓe ƴeewa so debbo o e gorko o na malda ƴeewgol ngol na wona pecce ɗiɗi won hen ko gandal tigui won hen ko peeje malnorɗe peeje malnorɗe ɗe goni addude ñedu kon ɗiɗon waɗa hen
ngela wiro waɗa e ngela ƴulmere hippe walla hippa nodda cukalel tokosel foti ko dewel walla ko gorel yo hippiɗ hen gotel so hippiti wiro ko ɓe piɓa eɓe malda so hippiti ƴulmere nde ɓe cikkito maldede maɓɓe e dewgal eɗen mbawi haalde ɗo to banggue tarango nde jaafo noon no tarango wayni foof ɓe ɗacci hen hakke payene namde ɗe e jaabuji ɗi e ko noon a jarama Baba Hammat tarango machallah reguima e kadi eɗen mbiya yo Allah yoɓan en mawɗo Yero Diallo Allah yurmomo yaafomo e kadi no mbiɗani garata e namdal men gongal holko garɗo sunnade hitorto eyyi garɗo sunnade yiɗa tawde cunneteɗo o ina e ndiɗo mbaydi omo sanco walla omo caggal galle manam wona nder galle he walla omo leeli nde o sammodirte ko wona e ŋañade walla omo molna e leɗɗe jorɗe ɓe jiiɗa tawde ɗum e cunnotoɗo soɓe tawi ɗum cunnotoɗo tan ɓe mbiyata oɗo mataw gabdi mum moƴƴani cunnotoɗo sa haali woni helmere wonde ha yimɓe ɓeeɗo fam taw wona cunnotoɗo ala helmere wonde taw wona cunnotoɗo walla ko garɗo ƴewdade e garɗo ƴewdade aɗa andi enen adan men haɗa debbo e gorko hawrude ene jogui ko yimɓe ƴewata e debbo mete debbo o ne jogui gabdi moƴƴiɗi walla ala nden noon mbi wonde ɓuuri hewde kiite walla ko nani walla hewde gabdi ko debbo e jawdi ɗum ɓuuri hewde gabdi ɗum kadi ɓuuri hewde ko heewi gabdi fof ne wawi hewde kiite donc noon nden ko noon wonno yimɓe ƴewratno ɗum ɗon ko ɗum ɗo woni ko haali ko so tawi joni aɗa ƴeewoya debbo a tawi debbo noon caggal galle tan mbiyata o wona debbo galle e gueɗe goɗɗe ɓe limti ɗo ɗe tawa debbo no sanco en walla debbo no so tawi aɗa salmodiri aɗa moori caggal leggal firti leggal jorgal firti ko an wona neɗɗo ɓeydowo ɗumnajo e ko ɗon a jarama namdal men ɗiɗi holko cunnotoɗo malnorto eyyi cunnotoɗo garɗo sunnade yiɗi tawde e cunneteɗo o koye won e ndiɗo mbadi ɗiɗo ɗeɗo maale holɗen maale ɓe tawa omo mooro walla omo dari e nder galle walla omo waɗa golle galle ko wayno defde en ɓirde en yonkude e kosam en unde en ƴogode ko nandi hen manam golle taw ko jencinoje eyyi ɗum ɗo soɓe ɗum ɗo kala so debbo tawama ɗum firti o debbo sa wi to banggue helmere to banggue helmere hitorade nde kiite nani hen wona helmere hitorade kadi kiite nani hen to banggue mallorade nde malu nani hen firti sa tawi debbo ne waɗa ɗeɗo gueɗe firti oɗo debbo ko debbo joom arsugo a tawi omo mooro walla a tawi omo dari e nder galle tan debbo galle woni fof ko dawe e nder galle an to wiyanoma so tawaka e nder galle firti wonko kewi walla tawa mo waɗa golle galle wona ɗaniɗe to joni mbiye min jiiɗa taw debbo ne leeli sa tawi debbo ne golla kam andi o kam vraiment ko debbo ɗumin quoi golle galle ko wayno ɓirde en ƴogoyde en tenoyde en bon tenoyde kam joomum yaltigal ko defde en unde en ko wayno ñedde kosamen walla yonkude en ɗum ɗo fof ko golle galle ganduɗa ko normal sa tawi debbo ne waɗa ɗum tawi garnoɗa ko ɗaɓɓude ɗum walla ɗaɓɓani ɗum ɓiye ande on ɗon ko debbo galle bismilla eyyi ko toon a jarama hol poɗɗo ñuumade ƴamal eyyi foti ñuumbade foti ñuubanede ƴamal ko yumum ƴameteɗo o walla lomto mum nde wonno suudu natirte ko damal ko yumma walla lomto mum foti haalande baaba galle ko adino heddi ɓeyni tina wonde won garɗo ƴamde walla won garɗo ñumbade kanko yummiraɗo ko walla dariɗo darde yummiraɗo eyyi kamɓe poti haal kamɓe poti haaldede to banggue ñuubagol taw ɓayde goni koye ñuubade taw ɓe jaltinani ɗum dow ko ɓeeɗo poti haaldede nde wonno
ko kamɓe jogii sirlu galle o debbo galle kañum jogii sirlu galle ko kañum haaldete kala ko haalda noon ɓayri ne jogii kalfuɗo ɗum haalana kalfuɗo ɗum halfuɗo ɗum joom galle mum haala joom galle o haala kala yarata eyi ko noon a jarama holno andirte yummiraɓe ɓe jaaɓi walla jaɓani eyyi aɗa andi eyyi aɗa andi adan ñumbordi waɗato ko gawri e caabune e juurgol aduna noon addi kalis addi kalis so yummiraɓe jaaɓi ko gaddana ko firti ko gawri ndi walla caabune walla ko kalis o walla kosam ala hen ko afe hay ɗum ne waɗe kala ko yimɓe ñamanno tan ko ganduɗa ne ñaame ina addano ñumbordi adan joni ko kalis joni so tawi ɓe jaaɓi koɓe gaddana ko tan firti ko yimɓe jogui hen yakare wonde ma dewgal ngal ma wat soɓe jaɓani noon firti ko ɓe dañani ɓe ngala yakare tawi ma dewgal ngal ma wat wadde ɗum woni ganduɗa hoorema nden ko waɗetano e ñumordi ko kañum ko famɗi foof ganduɗa hoorema ene waɗi barke eyyi ɗum noon wadde seeɗa ala ko barke woodi no woni fulɓe no mbiyata ɗum noon sooɓe keeɓi ñumordi ndi holno ɓe peccirta ɗum eyyi soɓe keeɓi ñumbordi ndi so ñumbordi ndi heɓama ɓe mbiya taw ko ñumbotoɓeɓe yo jaa haaɓe kalana koreji mabɓe ko caggal ɗum nde peccata ko adda ko e yummiraɓe cukalel diwel nguel tawi ɓe gaddi ñumbordi ndi ɓe waji ɓe nanggui ɗum ɓe jabota ɗon ɓe mbiya wonde joni jeehe hamin jiiɗe koreji min kalana ɗumen soɓe jeehi noon kala ko adda ɓe pecci ɗum yummiraɓe yurmaɓe gorgolaɓe en sabu ɗum ɗon kadi janggo e yeeso debbo o ine rese ma won ko ma won ko jomumen gartiri ɗum wonata kaake jobajo janggo suudu muɗum eyi wadde no wadde kala keɓɗo henere way kono ñamade ni tan ne artiri henere eyyi ko ɗum a jarama holko yummiraɓeɓe goni e ƴewde e rakketeɓeɓe bon eɓe ƴeewa so tawi koreji ɗi ina kawri e dokkal e hol sababu ɓe kawri sobo saɗa rokka neɗɗo ɓiye il faut ɓe ɓayda won ɓiɗo ka dendaɗo ɗum il faut jewtida yimɓeɓe oɗo en dokkat ɗum en dokkat éliman walla en dokkata ɗum so tawi ɓe dokkat éliman holko ɓe dokkiti éliman ko juulo éliman ɓe dokkata ɗum kadi ɓe kala ko sababu o bon eɓe ƴeewa kadi so tawi arɓe ñumbade ɓe ina tiiɗi e mumen walla ala so ina tiiɗi e mabɓe saha fof ɓe garat ɓe namdito no koɓe puɓodirno ko holno wayi eɗen gandi keddi hen eyyi eɗen gandi so tawi neɗɗo yeehi ƴamoyde so tawi ne yiiɗi tan hayso haalanama ko welani ɗum ma ruttina so tawi ne rutti tan firti ko jomum ne yiiɗi so tawi noon ari goto tan wiyama naggam firti ko ni nen nanguirtuno ƴamal ngal eyyi sabu jeɗɗo so arina seulement dewgal jomum ara haala tan wiye eyyi alay saago wodan ƴeƴinira happat haaɓe ganda sa yeeɗa arta ɓe ganden tiiɗema eyyi sinon ko noon a jarama so tawi jinnaɓe jiiɗa ƴamal ngal holko ɓe mbiyata ko mbiyata ƴamoɓe holko mbiyata ƴamoɓe to ɓe jiiɗa bon andi pular ne wiya wonde dawol ngol anni yaaka yoɓorte ko paali ciwoji dawol ngol anni yaaka ngol anni yaaka yoɓorte ko paali ciwoji walla paali kelɗi a faami de soɓe jiiɗa soɓe jiiɗi salanade eɓe liddinira e wiide won gadiɗo walla mbiya wonde ɓiɗɗo o ko cukalel yontani taw ƴamede aɗa andi façon ma are ma ina ƴama ɓiye hay sa yiiɗa rokkudemo wonko poɗɗa haalandemo kam tawa wiyan tan yamin dokkanima wona ma woni hayso ala gadiɗo mbiya won gadiɗo gadda won pawɗa ɗon kam hay sago wona pawɗa ɗon tan ɗum walla mbiya o ko cukalel walla o ko janggowo joni kam ɓe kewɗi wide o ko janggowo naggam wona gagga cuka goni mbiyatan o ko janggowo joni kam joni ko affaire jangde haalte kono wona fi aɗumi tan a wi wonde
mi hanni ɗo wala mi hokkanima saabu peut être taw wonko jawɗa jomum ko nandi hay so wonko jawɗa jomum wa haalantat ɗum kam aɗa wonko jawɗa e mum par ce que neɗɗo no mani donc aɗa jogui peeje ɗo kalirana ɗum ha kam anda o ɗo ko kaɗɗum ɓiyum wona tan sa ƴewtinima hay enen to banggal men en fulɓe to batte Fouta to ene saɗi hayso koɓe jiiɗa ɓe mbiyatama tan mi rokkani ɗum mala surtout ma taw ko façon mabɓe walla mbiyen maɓe jiidi leñol walla maɓe jiidi enda mbawi wonde fof walla maɓe jiidi ɗemgal so ari e mabɓe wiide tan min dokkani ɗum en kewan ɗum nande no fewi heewi haalde ɗum taw ganduɗa ma taw ko ma goɗɗo ma jiidani leñol walla ma mo kuriɗa guila arani mo kuriɗa guila arani ɗum noon kam mbiyata koko noon a jarama namdal jeetati ƴamal ñumama hol poɗɗo haaldede ko baaba walla ko dariɗo darde baaba ok so dokkal waɗi foti arde timmitina ko heddi ko e ƴamal he ko baaba wona sabu ko walla goɗɗo bawɗo lomtade baaba dariɗo darde baaba eyyi darde sabu ko baaba humata wona yumma humata dewgal yumma ne wawi rewde ɗumgal ha wodɗo yetti kono timmitinta golle ɗe ko baaba walla lomtu muɗum nde kamɓe kumata dewgal ngal wadde ko baaba arat walla lomtiɗo baaba eyyi wadde noon ene wayno ɗon hanti golle yumma gasi hanti heddima golle baaba garɗo ñumade holko wonata konngol ngol makko gadano kanko garɗo ñumade kanko garɗo garɗo ñagade mi anda foti wonde konngol belgol kam holko mbiɗa holko garɗo ñumade holko wonata konngol makko gadanol eyyi andi pulaar newi wonde mo wino safra ɗeɗɗata faami mono safra ɗeɗɗata omo woni e koyɗe o wiya woni e koyɗe am ko jaam o wiya min ngala e mon sikkitare emin jogui mon hoolare mawde hay yaw goto min jiyani e mon ko ɗum woni sababu min jiiɗi nokkude e mon jaygol walla jaygue min gurtinira enɗam hakkude men ɗum ɗo ɗiɗo kongi foti wiide noon foti wiide noon kanko garɗo jaam de o wiya wonde koyɗam ɗe ko jaam min jiyani mon yaware wotere min ngala hen e moɗon hay sikkitare wotere a faami saabu hoolare amen e mon e jikkeji moƴƴi gonɗi e mon ɗi tagui min jiiɗi nokkude e mon jaygol min gurtina en ɗam hakkude men nde wonno wi kala dokkuɗoma ɓiɗɗo debbo ina yiiɗi jiiɗon hono ɗiɗo kongi garɗo ƴamde ɗiɗo kongi foti haalde fotani wiide no wajo wino ni sa hokkani min tan min jahata goɗɗo rokka min ɗum kam wala no Hammady waɗi ni eyyi ɗo adi ko fof Baba Hammady guila ɓamɗen haalde guila tarɗa ha namne jeenayyi ha ɗo joni mi suwata o nande hen ɗo kalɗa ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko jewtude ala foof darde nde ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo feeñi ɗo yewtere mumen wonde ganduɗa hoorema ɓe kaldi kamɓe ɗiɗo ɓe nanodiri goto fof ruttima e jinnaɗo mum kamɓe sukaɓe ha ɗo joni ha ɗo joni mi suwata o nande kalɗa hen ɓiɗɗo gorko kalɗa hen ɓiɗɗo debbo ko jinnaɓe tan ha joni joni ɗum ɗon e hande ko jamanu o waylima joni ko jamanu Ali Falen jamanu Elimane Gaydo en nden so tawi tan a fayama tan aɗa yiiɗi ɓi kaari goo an e yimmum kaari o on pottata e bedda an e bamum kaari on pottata e bedda cukalel dewi so soynimama ɗo hay so ala ɗo suuɗi ne wawi nadde leydi ni oto on kawrude ɗum ko ɗum wonno adan noon nde wonno adan ko mawɓe gardi sukaɓe ndewi hen a yontat ƴamde tan mbiya bamma yonti resde walla bamma wiya yonti resde
mami yahde galle gogma walla galle kawma hen ina heewi kala moɓe gaddanma taw ko mbaɗaɗo poɗɗo waɗede barke joni noon aduna o koko change aali faɗen batti ƴamede ñande min mbaɗi émission goto e hetto paama mine boyani e Penda Ɓalejo o wi kamɓe ɓe gujjat gorko ɓe ñanto ɓe mbaɗa charme gorko ha ɗumin ha gorko yiyaɓe jaribeɓe tawi gonko funtude ɗum so tawi ɓe jaada mum partout joni kala ko gorko namdiɓe eɓe mbaɗa ɓe mbiya eɓe mbaɗa ñande gorko o addiɓe galle foof ñande hen ko ɗon probléme ɗum yinta nde wonno tawa ko mbaadi ndi o joguino ndi ndi gorko yirnomo ndi ndin mbaadi ko battu ɗum e hoore makko ko wino on waɗa ko tawa watta ɗum o waɗa feere kadi ha o yaltina gorko o e galle ɓe jaaha ɓe luuya banggue goɗɗo wona kanko tan e gorko e dawguel mabɓe walla unugel mabɓe ɓe jalta ɗum ko joni kewi ɗum noon ɓe ɗo ndewɗo defte nde watte nde nden tawi ko jamanu on heddi e heddande moni kala ne heddi ko jibinaɗo moni kala ne heddi ko jibinɗo eyyi moni kala kadi ina reeni ndimagum ina reeni pasiragal ina reeni foof joni noon pasiragal ala ko gilɗi gooti e noon ene wayno a jarama ko kalɗen ɗo ko fof heewi ɓuuri hewde ko dewgal enɗam guilay haɓɓude tekkere neɗɗo haɓɓata tekkere komo jogui gueɗal fof ko dewgal enɗam kono hande sen ƴewtidima hande le dewgal enɗam ganduɗa hoorema ɓuuri wawde juurata balɗe ko heewi ko ndimo hewani wodde ni saka juuta balɗe wadde noon ɗum tagui ene wayno en kaaɗi ɗo e ma en jokkid deftere nde heddo ɓe ñumodiri ɓe kaldi kanko babiraɗo o rokkama hol koɓe pawi babiraɗo woni kanko garɗo ƴamde o ko fawate ko holɗum non ha dewgal ngal ha ngal joofa bisimilla noon wadde ɓayde mbiɗa en kaaɗo wadde en kaaɗi ɗo aɗa wawi waynade aɗa wawi waynade hankkandi karalla o wi en keddiɗen ko horoji ma tati eyyi ko noon a jarama no fewi kadi anne kadi a jarama ko kalten ɗo ko koye defte waɗa kono hande sen dittotima caggal ɗe en gandi kala ko winda e defte ɗe kaɓe kalno hanki kaɓe bindi ɗum ne wonno hanki kono noon so wiyama hande bayɗen Halimatu Dia yo ruttoro hono noon sa rentaki tan weeɓata walla sa tatude mum wadde noon ɗum hande ko gabbon haalis hande woni foof wadde haalis o kanko lomti hande gawridi lomti kosam ɗam ko waɗata noon nden ñumorde walla mbiyen ganduɗa ma ko addata noon wadde ɗum ɗon foof ko hanki wonno fina tawa ɗum noon eɗen mbiya tan kamɓe windiyankoɓe defte ɓe wuurɓe ɓe yo Allah jurnu balɓeɓe kamɓe yaaɓe nde Allah yurmotoɓe yafuroɓe ɗum noon kadi andi a jarama ha kadi saaha goɗɗo so Allah jaaɓi inchallah nahaten kadi hello wonko a jarama Elimane jangde ko famɗa suura heewa lammina no ceerno men ceerno Dora heewi wiide ni yo Allah yurmomo yaafomo kadi ɗum ɗo firti ko kala jangguɗo deftina goodi yo janggu ma naftoro saabu ko duttorɗe goɗɗe kadi ko jaam ne wonno nden hayso hay jaam no woodi hande jaam kadi gonɗo nden o ne foti artirede yimɓe ganda holno wano hanki dewle hanki holno mbano holno holno ƴamal holno wayanno guila e fuɗɗode takka ɓuule teguere ha no mbiɗa ni ha yetto kumal ha yetto kurtungu e foof ɗum ɗon foof ko hunde wannode fayida jiida e joni jiiya debbo bedda tan kawrane bedda waɗa ceerto tan koye bedda ɗum ko kewi joni ɗum noon en kaaɗi ɗo ha saha goɗɗo en jetti Ali Fall mo mbiyanmi Ali Fall mo Pine TV en jarni kadi dendagal janggoɓe ko mbatten ko gadda hen jeyanɗe mumen kadi enen paadi jeyanɗe ɗe en mbino neɗɗo janggata koye perguitte muɗum enen jiɗɗen ko wooda koɓe mbi en walla wooda ina moƴƴi mbaɗire ni moƴƴani ƴeewe ɗo ƴeewen hono cafriɗe ɗum sa anda tan a yahat to gando haalanma allahumma salli ala sayyidina wa sallim ha sa goɗɗo so yeeyi ɗo ñaami assalamu aleykum wa rahmatullah